Ok, mi arana on, onon ɗo kadi. Mi fuɗɗora ɓe ɗo taw. Ka lekkol ko fewndo honto wonɗon? Joni lan gollude. Honno ɗon gollude? Lan gollude ka pharmacie. Ka yeeyooɓe lekkele ɗe. Ko ɗum ɗon jannganno? Ene, haqqille mon no e gollugol Gine, so on heɓi nokku goo ton ɗen noddooɓe en fii ɓe yo yaw golloyo? Ii, si lan waawno yaade Gine, mi golla ton, hara lan waawno. Ɓay kay kadi yimɓe ɓe, ɓe alaa numa buy kadi. Ara no moƴƴi. Ok. Pular mon ngal kadi no laaɓi puy. Ko honto ekkitiɗon ngal? Ko nenan. Ay, ko ga mi heɓa mi nena ɓe wolana en pular ka suudu. Ok. Onon kadi ko fewndo to fewndo-ɗon? Ka lycée, ka collège? E lycée. Ko honɗum faalɗon waɗde e ganndal après? Management, business et digital. Ah, non, ɗum ɗo noon haray kadi no muuti moƴƴa noon. Haqqille mon no e fii jooɗoyagol pita golloya toon? Personnellement, mi anndaa toon, kono lan faalaa yaade. Ok. So on heɓii possibilité no yaaron, on yahay? Inchallah, eey. Inchallah. Telen ma fayi, mi lanndike goreeɓe mon buy ɗo kadi fii tuluma ka dewgal. Menen ɗum no intéresse men moƴƴa, parce que si min mari jiwɓe jibinaaɓe ɗo, mawnuɓe ɗo, haray menen baabiraaɓe no wela men haa ka jiwɓe amen ɓen jommindirta e yimɓe amen ɓe men anndi, annduɓe teddungal amen. Hara ɓe addanay men haɓɓere goro julde suumayee, julde donkin. Yalli onon kay so on heɓii hara ko Guinéen ɓe, ɓe waawa toon faamondirde, haray no wela on? Min, personnellement, ko mo Allah jillindiri law wo, mi alaa choix. Essentiel no tawi artikeeji ɗin no jilli. Ko heddi kon ko détail. Onon kay noon pular mon no laaɓi, ko laabi jeli yawɗon Guinée? Min ko nde wootere te Conakry ko 2 semaines mi yehi to. Sénégal mi wonno. Ah, ko lutti kon fof ara hiɗon France ɗo? Non, neeɓaali ko mi ari France. Heɓaali taw 1 an. Ok, ah, c'est bien. Onon kadi Hajja, ko honno innde nde? Min ko Aïssata. Ah, ko honto wonɗon? Min ko mi Pita. Pita, honto e Pita? Ka Babian ko Dongol Touma centre, e ka Mera ko Thialem. Ok, pular ngal noon laaɓi, ka lycée wonno, ka collège? Min ka université mi woni. Université, yee, ko honno wonno janngude ka université? Min ko administration économie sociale mi wonno janngude. Ka gollooɓe, ka bureau ɓe. So on gayni ɗum, on heɓiri golle Guinée, haray ɗon yiɗi yawgol toon? So mi heɓi opportunité, aɗa la waawi yaade toon walla développer pays on, waɗugol ɗin piiji fof. Ok, on jaaraama. Jiwɓe on fof mo miɗo lanndo question, ko hombo mo woni waɗirde télé makka communication? No woodi ɗo janngooɓe fii communication? Ok, ɗo ndaara kumpital? Oui, mi ndaara kumpital. Honno yiɗo e programme ji kumpital ni? Franchement, c'est un bon programme. En plus, wallay fayɓe ɓen janngugol Alqur'an. Et c'est une bonne initiative. Si mi lanndike on jooni e programme ji ɗi kumpital ji waɗata ɗin fof, ko honno e programme faalɗo yo kumpital ɓeydutu ko alaa nder ton? Haray ko yo ɓeyditu hollitugol paykoy koy faala janngugol kadi. Comme ça, kamɓe kadi ɓe janngay. Et waɗa programme hara ko classe par classe. Émission ji. Émission ji. Programme fii ko jannge. Ii, fii ko jannge. Ok. Comme ça kadi waɗa kadi langue, d'autres langues, parce que woɓɓe goo kadi hara no faala janngude, kono hara ɓe waata pular ngal. Et franchement, ça serait une bonne chose. Eyo, ɗon faala hara, ko mi faami hara, ɗon faala hara ko janno pular en ligne hara ka kumpital. Voilà, ɗum ɗon no moƴƴi, parce que na yimɓe ɓen fof waawi pular. Notamment min, enfin, nde waawi kono na min. Pular mo ngal no laaɓi. Ah, bah, ça va, alhamdulillah. Ouais. Ok. Alors, ko honɗum marɗon ko proposa noon kumpital e projet ji ko annduɗon ma programme ji ko wattete mum, ko hombo mari ko proposana kumpital? E naam, Hajja en, onon innde nden ko honto e ko honto e sous-préfecture ji ɗin ma district ji ɗin jeeya ɗon e nder Pita? Min miɗo maake Diallo Aissata Sadio, Pita Dongol Tuuma, Tayre Raŋaaɓe, Caleere. Min haynike ɗo ñaameteeji buy, foññe no ɗo, nama no ɗo, ko ɗo noon foññe kon no laaɓi moƴƴa noon, e namaaji ɗin kan no defi haa feƴƴiti. Est-ce que ko ɗum ɗo tun kadi e nder ñaameteeji Afrique ɗin addorɗon ɗo? Ɗo e nder ñaameteeji africain ko min addori, meɗen addori gâteau kaaba, min addori foññe e suppu gerto, min addori foññe e nama, meɗen addori caakiri, e pastel kadi meɗen addori fataya. Defugol ɗum sattan noon ka suudu? Seeɗa, hanki min hiiru defude. Ouais, min hiiru defude, no satti seeɗa, kono ɓay min tawi ko fii mottondiral men ngal, e fii yo fay men ɓen kadi anndu ñaameteeji men ɗin, ɓay na kadi fof ña heɓata foññe on tout le temps. Min tawi yo min waɗu ɗum ɗo, ɓetten e teewu juɗaaɗo on e merguez e ɗum on, ko ɗum min tawi yo min ɓettan e nder ton. Ok. Aroyay e saa'i, haray on ronki, ɓay ko noon aduna on, ko on ti fuɗɗo haa naɓa ñande go hara ronki. Ñande waawɗon hara on ronki, haray hiɗon prépare jiwɓe mon jibinaaɓe ɗo, ko ɓe defa sifa ɗi piiji. Ii, jiwɓe amen ɓen, à chaque fois ko menen e maɓɓe defidata. Kamɓe tuma men defata o, haray ɓe dari ko ɓe lesu, menen kadi men ukka, men memmina, men wallindiray fii au cas où si feƴƴi e amen, hara kamɓe kay ɓe waawi fii ñaameteeji men ɗin. Ouais, ɗum ɗon, franchement, meɗen wakkili fii fay ɓen, ɓe defay ceepu, foññe on ɓe waawaali taho, kono meɗen ekkintinde ɓe, inchallahu rabbi. Ɗo kadi Allah dan si feƴƴi amen, hara ɓe waawi toppitaade. Hari meɗen heɓayno ko aanini men. Allah waɗi ɓe jonni men on culture ɗon, sagu amen kadi, fayɓe ɓen fof ɓe waaway nande naamu men on e cosaanji men ɗin, inchallah. Jooni kadi, jiwɓe men buy jibinaaɓe ɗo, so on fokkitidi e maɓɓe yahugol vacances, haray ɗo mari maapawoy tosokoy, fii ko yowondiri e heɓangol ɓe visa. Haɗi ndaara ko honno kaydiiji Gine ɗin heɓorta, ɓay hiɗi heɓo ka ambassade ji? E ɗum ɗon kadi hiɗen ndaarde, kono ɗen anndi leydi men ndin fayda hari ɗen reeni enen kadi ɗi duuɓi ɗo fof wonaa stable. Wonde ɓe ara waɗugol passeport ji ɗin ma visa ji ɗin, kono no satti seeɗa, parce que a waɗay demande on ƴetta tan. So tawi ko urgence yahugol un mois, ara no raɓɓiɗi. Jooni kay ɓe complique de piiji ɗin, ɓay na autorisation parentale e ɗum ɗo, ɓe sattinde fii yo fayɓe ɓen yahu ko men, kono ko enen ɓurta ndaarde wakkilaade no heɓiren visa ji ɗin law, natten fay men ɓen chaque année, hay si en waali chaque année, chaque 2 ans au moins, natten ɓe fii yo ɓe anndire e mawɓe men ɓen, ɓe anndindira kadi kamɓe e cousin ɓe e cousine ji maɓɓe wonɓe ton ɓen. Ok, mi anndaa si tawi hiɗon ndaara kumpital. E meɗen siiva on ko heewi, meɗen siiva on ko heewi, men ndaari on Suisse, men ndaari on Hollande e Italie kadi. Du coup, meɗen ndaari franchement ko golle moƴƴe wonɗon e waɗde. Yo Allahu lanɗo nawru yeeso, waɗa barke e mum. Parce que ɗum ɗo kadi ɓurta e mottindirde mojobal men ngal e kala ko inna Pullo Fuuta, sa nani on tigi no haala ɗemngal Pulal, haray no intéresse ma jentagol. Sagu amen kadi noon, ɓiɓɓe men ɓen kadi en jonnay ɓe, ɓe jento ɗum ɗon, hara ɓe waaway filitaade, kamɓe kadi ɓe holla ɗum ɗon ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. On jaaraama. Onon kadi on jaaraama, albarka, yo Allah yaw nawru on yeeso. Alors, sukaaɓe men tato yaltuɓe iwri Pita, no anndirɗon noon, Tayre, hiɓe France ɗo, hiɓe noddi noddaandu association sukaaɓe yaltuɓe iwruɓe Tayre e yiɓɓe mum. Haray onon innde nden ko honno? Ko min ɓeynata Suufi Tayre. Onon le innde nden? Min ko Abdoulaye Diallo, Calera. Ok. Onon le innde nden? Min ko Abdoul Quddousi. Abdoul Quddous. Alors, haray lanndal an ngal ko honɗum woni sabu addugol on ɗo hannde ko ɓuri e raɓɓuɗude? Ko sabu ko addi men ɗo ko fayɓe miñiraaɓe amen woni ko organise o barbecue ɗo, mottindiri men, invite Tayre fow e yiɓɓe Tayre fow. Ko ɗum woni sabu ko addi men ɗo hannde, fii yo men anndindir, fayɓe ɓen anndindira, Men fotta ɗo, men ñaama, men fija, men jala. Hannde sukaaɓe ɓen fof woni jamaanu yaltugol. Est-ce que hiɗon anndi hono sukaaɓe sifa mon sino Tayre hannde? Non, sukaaɓe buy hino toon. Naa men fof yalti. No woodi yaltuɓe, no woodi luttuɓe toon. Aha. Onon, mi anndaa si ɗon humpiti ko ɓe innata kon ka men saabeere. Saabeere ko hara yimɓe ɓen fof eggi. E nder duuɓi aray ɗin, hara on hulanaa ɗum Tayre? Quand même, o waaway marsude. Minimum programme an on fof, kono on tigi hootira, waawa wontugol ka mun golla, inchallah. Mo yiɗa o no faala hootude. Fii on ko toon jibinaɗen mawɗen, kala no yiɗi ka jibinaɗo. Onon ɗon tammini ɓiɓɓe ɓe jibinton ɓen ɗo kadi, kamɓe kay ɓe faala hootude Tayre? Wa, meɗen waɗde feere no fayɓe ɓen yiɗira toon faale hootugol. So a yii o barbecue ɗo organisaama, ko sabu ɗum, anndi duuɓi no feƴƴi ɗo, hari ɓe fayɓe heɓaaɓe ɗo ɓattotaako arɓe ɓen. Jooni noon, depuis ɗum ɗo fuɗɗa organiseede, ça fait ko deuxième édition, kono hari no waɗeede kadi. Fayɓe heɓaaɓe ɗo ɓen ɓattoto iwɓe ka men ɓen. Hiɓe yawde vacances kadi. Ça veut dire jooni hiɓe intéressaade seeɗa seeɗa fii yahgol ka men, yiɗa ka men. C'est vrai que no metti fii maɓɓe, kono ɗi duuɓi sakkitiiɗi ɗo, fayɓe heɓaaɓe ɗo ɓen ɓadike arɓe ɓen moƴƴa noon. Ɓe yiɗi quand même buy no wattude yahgol vacances. Jooni fayɓe ɓen hari yahay vacances à Dubaï, dans les autres pays. Kono jooni ɓe watti yawde ka men. Ɓe intéressaade ko ɓuri moƴƴude fewndo ɗo quand même. Ok. Onon miɗo faala on arande ka fii ka pular. Hannde mo jonnuɗa micro o, surtout enen iwruɓe ɓen ka me'en, si on tino yewtude ɗo pular, sa konti a ndaway 60 e nder 100 ko on ti wolde kon, ko pular e français. Jooni noon eɗen faala fayɓe men ɓe yo waawu pular laaɓungal boy. Kono ɓe waawirta pular, hay enen pular ngal wolten ngal haray ngal jilli français. Mi ɓettay tun taw ko Ablaye wol ɗo kon, fii barbecue on ɗo, ko no waɗira non, haray menen sukaaɓe attinooɓe arde ɗo ɓen, hari min ɓattondirta fayda e heɓaaɓe ɗo ɓen. Kono depuis ɗi min fuɗɗi organise, sukaaɓe ɓen organise o barbecue, no ɓattondireede. Jooni hay dese waɗi hakkunde men, enen e fayɓe heɓaaɓe ɗo ɓen. Parce que hay fayda e ɗum hadi ɗuuɗa. Kono jooni no waɗde. Jooni noon, e ɗum no ɓattindiri familleji ɗin, no ekkintinde familleji ɗin pulal, woɓɓe no yewtudude hakkundeji mon, faamotira, woɓɓe yaha vacances, meɗen etade kay no fayɓe amen ɓen kadi yara vacances, si Allah jaɓi. Min ettoto kadi fii mum, fii yo ɗum ɗon waɗu, hara ɓe jillindira français on e pulal ngal. Parce que leydi kadi ka wonɗa o, ma jannga kadi e annasara, ko ɓen ɗon kadi wolta ko. Kono fii fayɓe ɓen waawa wolugol pulal, en ekkin.